محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل نفار جند آج جند التاج دي بولا گيم بامبا جندا كودي هم جودي جند هم جانا جند جند جنا هودي بنجرا بتوسرا بجن نساب جودي جند ولي لو كادي مؤمن جودي جند jonande ko babu sila mo la ko tabata bal de jagge tani kulli min baajere dangari bi nyam baade madanga taati international yalla na masaji mo ko teddi koy e mi nyam baayere danga e ba daud abu e yalla ali subhanahu wa international jodan lilli wajjo jeedi fof sammo ko dogani yalla go yiwani nyaago tobe tawana ko tawena ko di ma ko sabu jamni yalla wa jeedi de sal hasan ko ka noddi tere demba gina ko kan ko handi mi gandi jodi so enen kaset o so ko lan 2008 o eno ko meri bete ko sabab la nder galle ba makko bara banje bele bantu neje babu ko ko ngasara taw ko dogani nyallo giri wani nyaago to o kullo bismori min bani bille ko no jabal ko ke biñi dodi kine gacci gallade jodi bali ko be ci dayna kay galle ba ma ko do seni tawrati may bab albarka idi albarka ma jodi kadi min yodo min jeeto kullo kan ko nani kula ko de sa yewta ma taw ay sabata ma tawne tawrade min jeebi na kona e jawdi tawa albarka ala hen ay koro kanya makala kenya ko ko mayani majjan e tawno do ko ni dokani ni ko joda subhanahu wa ta'ala ko ni tande wonde jamde tajori jamde jam yalla wala pulo bonnani jongo bonnani woro bonnani en tawno ko tawena ko ni haali e amdu geda bokar ay be fulbe bure nyande kala yo nyande kala bure mo ali barka naydi al barka khalisaji di al barka tebi kala ali barka bismillah ji teddu tawno galle yaaje ta ko yeso jogo tallabar ay ko do fo ceri ne mo ke ko galle bo ke ceri bismillah so bambadu na je der galle ceri ko tamaman bi nyen be no foti e tamaman mawnan be no foti e bamma ko ma yaaji ma bi ko ko to inde ma ben to kala wesire jonne jodan o jagal e ben ma bani bille ko no jamal ni ke piñi do wi ma bokol 5000 francs CFA e be ko no tamaman kula ko jodi do akkude gayna ko ci bo ko no ben so kala wesire jonne jodan de dem ali barka ina badi uno kama ta ko e mere ko kuno bonnane wuro bonnane ladde ali barka ino dirteni karla nder galle ba ma barka ino dirteni be jogolen ay jamanu ko sedi e tawno sala holla dimo tan hollu ko andi ko sayda ka ba sa holli dimo ko anda wallahi son ka gandan ma ko tawda gandan ma ko nonda gandan ma ko bawa wona ko so le da ci hamno ko yaay kay ay so jaru hadama do wallahi jaru o majjani so jaru hadama do jaru ngani tawno jaru do ko pulago ay so jewa ma der galle ba ma wallahi ina tawedo mi fe kam bo se kam noni na way wonde laamu tan walla wona mbaako kono ko mama no mi cigel waawon ay mala dimo golle balle so dimo golla nay ko halanta kay umde de ini masala yewta wallahi yewta imani sada jamma jamma imani so mor wadi kure sari mor
Allah caaki may nokku fulaara ɓe joyi jane dimagu jeegom jane jokkol dimagu lattinima jokkol ko tilinima ɓe guttiyete min modi wonɓe naate gunamay kon tajere saɗa mola jamar dokko woni joo kaɗo woni dogo ala bula soko kelle Allah no mbiɗi weɓani ko foɓɓani kala leewo ayi so gori fini subaka fini babje mum be beccu e diwan o fo ina fata kono jaggama hisabu wadama sada cina nder tan ko ina wawa ba yarata ngaru bismillah mala e jonde jonande e jewten fulago sabu fulago ana hani yewtede aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haali ala e mumde kaari meɗi wiɗi kaari meɗi waɗi kaari meɗi ɓegaɗi wata ɗum asana laamu Allah ko baggiɗo an a yii hunde fo yarduna ko yiɗi arki mo yawide tawa yiɗani walla tawa yiɗani o tagui ujunnaje temedere e nogas e nayyi annabi o ɓurni Mouhammadou bun Abdoullahi bun Abdoul Moudira karamallah a jama tiɗigal ala wona yeeso ala fof ko saabi ɗon sona to ko yiɗi o
tan haali ala e mum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi waɗi ɗum kaari meeɗi joga ɗum ala kadi ma sona ala walla ɗum anndi ɗo annda mi wiima sana yewta wallahi yewti fawno yewtede a yi sana fata wallahi fata ono fati arɗo mi arnaji ɗum woni noon ene sane kayna lam rokki hettani ñammini tunnani jalni woynani wawtani ɗiɗo ba e tawno aduna ko jiiɗa ko e tati a hulama a yettama a hersama a yetta a hulama e tan ɗulamen wano hañ nangaɓe piya nangaɓe kaɓa nangaɓe dokka hay woyiɗa maytira on banggue a hersama a yettama jibinaɓi ɓereɓe yon waɓe no billal ɓiram jeereɓe go saga debbo e jalal misa modi aari gueɗal faramata alpha kay walla wana bakumba mata bayi ɓigeɗi walla wana bakumba coode bayi ɓigeɗi o debbo pullo min dokkodiri koye yonde ɗum tati nanayi daɓoji no dirtedi yimɓe sa hawri e ko wayno dañe ma walla baddaji wima ka walla wima baba naytima bani a yetti allah yettam kono mbaɗo ni daña jawɗi denda hen e yumma e bamma mbaɗirana e mecci ɗe fi sabilillahi wa rasuluhu ñamakalaji e ñama so bari kija en e tawno neɗɗo kay ma moƴƴa yumɓe bamum moƴƴa e hoore mum ndewa fofide e goto a yi ko soppa e lekki fofɗi kada en so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo wawa moƴƴi soɗani so ɓiɗɗo moƴƴi wiyete so mbimi no ay so ɓiɗɗo e ɗigani o ali barka de moƴƴi yumma e baba basile sambalata weji tan e ba isaka sambalata albarka en ko ulama wadi bille ko no jamal ko kebi ni kidi galaji ko ni ko to ni gayna beedi Allah judi kebandi bali to no nyali do to ba amadu muhammad hafsa hada andawani bonnaji kala bonnaji ko nyama kala je nyaago to kadere jallo habi hamme billal birama jella be wasaka ngari yo tare jam saka na sini ko kanu bonnaji Ibu kita dia Amadou Geda Bokar dia Demba Geda Bokar dia Sini Geda Bokar dia Abdou Geda dia Idrissé dia Benyamin bin Français Faye wel tarma no bandiraɓe ko wirti ko dal dia ko kullo bagaajo rakira wani rawani ay ko dia gero ko yisi ko jaaru janano jottare jam sakara ayi aduna ko jiiɗa ko e nelal wallahi on nini haalon ayi mami joɗoyotuma jolle jolle mi yewta ɗum e batuji gonɗe mamma ko yewte e muɗum ko timmata ayi min kaalata kala ko jiiɗa ene heddi waɗi ene heddigal ga albarka wonde gontal yimɓe wonde noon e fodde wonde hande wonde fo e wonde nde tan fof de wonɗo ala ɗo wakilu ala ɗo timmoleri ala ɗo bisimilla ma yewtede nde Demba Geda Bokar kullo tawɗo yewtede donɗo yewtede ganduɗo kadi ko jaɓowo yewtede ko heewi ni rodi yewtede jaɓani yewtede ko heewi kadi ina andi yewtede jaɓani yewtede bisimilla ma yewtede kullo
yero tangaru bisimilla ma de ko salmini tamaman tunde tudinde ko hodete ko ana weli ko yefte ko kadi ana weli ko salmini tamaman lagu jodi do wi kadi pulago faado heno yaade kasano e Amadou Gueda Bokar e Souleymane Gueda Bokar e Abdoulaye Gueda Bokar e Abou Gueda Bokar e Moussa Gueda Bokar do dirkeɗo Saydou Noto rokka 1000 francs CFA e weltare tawa ko weltinete gormen weji dembataɗo abibou fuli kise male ɗinade saɗo joom sa kara si ko ɗiɗiɗi de tawa nafata e nafo de hubta haali jamde tañori jamde jaam yallawal ƴeew ko bani adama yimmi to ko wiya min jeeyi ɗum komin tawi ɗum ɗo kay mironi ɗum yo a tawre ɗum tan jaati de aduna e meeɗi tan haali ala ko kaali meeɗi ɗum kaali meeɗi waɗi ko kaali meeɗi joga ɗum de albarka ine ɓaɗi funo ko heɓata ko e mere mere ɗimo gollani nan taaro nandame ka Moussa Demba Kourou jammi taƴoyi jamde jaam ñallawal mi rokkima dubtatiji nder nayyi ñande meɗen e seeɗa ko ujunnaje sappo sefaji ɗi weli kono wema kaldine sappo Harouna Samma o wi jonde jooɗade nde wallahi ɓe beltima ala fini a jurtima e jamde taƴoyi jamde jaam ñallawala de Demba Gueda Bokar wallahi ko woni ko boyawade kadi woni sehil mabɓe moɓe jawani de Demba Gueda Bokar de Amadou Gueda Bokar fulago o hakkude gaynako e cikko hay wonde ɗum bambaji ɗum wiyetodi mum wi sowona tawa ko gokkude hoore muɗum wi koɓe weltiɓe de ɓe ɓeɗiniri tamaman fulago o no foti kene toɗo inde de Demba Gueda Bokar welto hen wallahi debbo waɗa 1000 francs CFA e weltama no bandiraɓe ko bismillah alba kaldene de jaariyel debbo fullobo haala muɗum heewaji kulle muɗum hamɗani musidɗo ɓoyima bisimilla ma e nder galle he sa hucodiri ɗo hande e joomel galleji ɗuɓe oɗon mbaɗa ko woni hakkude pullo e bambaɗo gonɗo gonɗe e Demba Gueda Bokar wina ha nder wallahi o jogo piniside weltare oy wallahi so ɓeɗo goni fetelaji kamɓe wallahi eɓe gona ɓure inde de Amadou Gueda Bokar de Demba Gueda Bokar de Sile Gueda Bokar de Abdou Gueda de Idrissa Yeren de Moussa Yeren Diallo Amadou hamɓe o editani inde maɓɓe jettode maɓɓe ñaami kaytol 1000 francs CFA e weltare mo tamandiraɓe ko weltiɗo albaraka partout e kalda e ba penda samba tawa nafatara ene ko wonde hurta haji ɗokano ko bonnani pulago wallahi o dañi pilisire weltare e jonde joɗade o weltira ɗo de Demba Gueda Bokar de Souleymane Gueda Bokar wa Yero Samba Ngaw wa Souleymane Samba ojitani Diallo Amadou Samba Sile o ojitani ɗum Diallo Harouna Samba Sile Diallo Amadou Hamme weɗiɗiɓe jonde joɗade nde waɗa 1000 francs CFA e weltare mon no mañiraɓe ko welti pullo albaraka debbo ɗum no gañoraki rawade rawande hayde ɗo tawana ko sowena aduna way kono sinamaji mumen fof waɗani ɗum yalta kala ko jiiɗa ina heddi wadde ina heddi welde jumɗa subahanahu wa taala ƴeeɓi wilellawaɓe to fay kono de sa yewtama a taw kaldine jaay kumbal seddi weltare makko mawni e jonde joɗade ɗo inde de Amadou Gueda Bokar e Demba Gueda Bokar jewteɗo de Sile Gueda Diallo Karakam e Dieynaba Gueda Bokar e Adama Gueda inde maɓɓe ñaami 1000 francs CFA e weltare mon no bandiraɓe ko e Dieynaba Gueda Bokar ɗum garbirama jinira ɓe gawa
ka kari ko tan ko sa kara shi o visa jodo di mai de dem bagena ko kar jam ci dori jam de jam yalla wala ci si way der ka jamano en to en o visa dem bagena ko kar woni fi wallahi be ko nan kure o wi kadi so wallahi o mo jaro ye dem bagena ko kar woni fi yalla jodan de Amadou gena Bokar de Souleymane gena Bokar Diallo Amadou Samba Sidi jawo ko mate doji tan ñami 1000 francs CFA e weltan ko kullu hada do wala ko tan Diallo Saydou Ama Sambil Gal demba gena Bokar ko disi way der kaset di may dum ci level sar te dina jonde jodani de ko du am do mi dar jalla adama sasi e ba jeli dangar bayira dangar e ba demba dangar jalla adama sasi ñami 2000 francs CFA ko min ci lol bar ay yiti mo watta ko naji wonere ko ci wonde kadi ko ni dandi ko ay barka ni bandi ko ta fay mere mere do kadi yalla ngiri wani nyaama to musire kalda de Amadou gena Bokar oy ma ya ante ko sostani ko do wonno do tan woni o wista woni a fini so ko duro a wopi wala ngat fede dima wallahi watu kure man ko do wonno woni o kadi o andi mata telde fini wallahi hada ta dum hat so ya geda Bokar si mako kat Diallo Amadou Amme ni Moussa Yeri ba haruna sama gado inde mabbe nyami 1000 francs CFA tawa ko welti asta ko dida ko heedi tan ko woni tan dal bulan ko di nyalan de awasani nyalan inde wonde non e fodde wonde haate wonde ko wonde fofto jamdi sajori jamde jam yalla wala ko do bonnani ko bonnani lan baban saka tama sala dina tama man nyago to sala dina ta ayiso me arti do non so sidi muddo beji tan nyane na beji ayna be nay cuuji seroji timmoji nyaali jingo si to yer kaba ma hayati baji sam abe taaki haba ta haatu ta sidi to kala je nyaago to e ala san woni samba jangiri fadu jamde jam yalla wala nyande mede de baru leedi ayna be nay do tawmi jallo demba samba ceedo do gadi jallo uri wadi nyaago to ya alsan demba jangay ja Amadou demba janga to no tawena fo di ho ha nyande mede de sidi ta sidi ayna be nay ni be so alsan mahamiru no be sene bir no tay so sama mahamdo sene cinay so Bokar yeri ni so ifra samba ray so mahammo ba mamadou bacala ndaya ya samba so alsan e so ali so gay ko so may sa ali ni grandi ko was ko tawmi jawa Amadou de jawo yero jawo saydi yeri ma hada dawani bonaji kala bonaji be jama kala je nyaako to jawa haruna yero so ni doy samba acca hamma ko biya e kadi jamde sajori jamde jam nyalla wa ay be suka be won be dum berane ko sadi min maga sen ciloji taro ciloji nyaali ko so mel ka baba kadi be tay nay yede men cede ay day na ga nay ay de dem bagala ba kadi suka be won be men son ba do fala jo lay bagi ma fa ba danda be habe ta ka ba ta ala sen ga ma kala je nyaabo to so sambu ma hamdala sambu ko cedaraji basadani ka ko do tabi so Ibrahima gal e so Adama de ko do tedo kojja e mama Bokar acca hamma ko yaaya kadi sule kalda de Amadou gena Bokar wi salminima wi do ha subaka de be keppani be kaabani wi kadi be gandinma wono be baddo do tan de woni o imanade bando e nokku mini be den ko sababu hande do joden do ayo tani mara ni do Amadou hokko ayo tani ma do woni balka fuddu way ko wi mo tawetedo do e timajo tawetedo do e
bano e dow inde Diallo Issa Hamme Diallo Seydi Hamme Sile Geɗa fa Issa Samba Gawa o yiɗitani ɓe jettore ɓe ñami 1000 francs CFA e weltan man no bandiraɓe koɓe ba ɓenɗo Samba Gawa kaltin bilal birama jeeraɓe wasaka ngari wiɗi salminima ba ɗo ha weeta wi ka woni an a tampaji wi sa tampaji a wabbani wallahi kamɓe ɓe tampaji rokkudema kalise nayyi e indamin ba dele Dangar e ba Demba Dangar e ba Yero Dangar Diallo Adama Sasi e tamaman kadi ulago fuɗɗuɗo e faɓe heno yaade kasino hakkude gaynako jimmi wonde joɗade nde ba Allah o jeeɗa koye heedi hen tan o wima kaji 1000 francs CFA e weltare walla bandiraɓe ko ɓeydude ɗo kan o bonnani ulago par toujours dene kalda e Diallo Paté Amadou Sambil ɓe ɗira pour ko pulla kan o bonnani ulago jewtero nde nde mbakeɗa ko kan